Ay Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah. En jetti lamɗo joom yurmede o. En jetti lamɗo kadi joom kattande timmude o. En jetti Allah baɗo ko welade wela eno weldani waɗata ko kala ko weli ɗum nde wonno Allah wona yene dawa. En beltanima Allah kadi Umar e Allah ɗaccude en nguuren. Allah ɗacca en kadi cellen. Ha Allah kadi waɗa kadi mina ma joodoto ɗen kuccodiren eɗen jewtira nde wonno ka miñiraɗo mo battumi haqqille. Ka miñiraɗo mo kettotomi, ka miñiraɗo kadi mo ɓerdam woni e muɗum tawi wona ñalawma hande o. Kadi mi haaldani ɗum sibo eɗen kuccodiri sibo kana haala. Ene jogui sehilaɓe hewɓe ɓe ndenduɗen soko tawi on jewtidi maɓe mbiya Mamoudou Demnel ne haala kana haala. Nde waɗi noon welede Allah ko welede ko Allah waɗi. Welede Allah ko welede gollal Allah e jaɓɓal Allah e miijo Allah. So tawi neɗɗo ne wela yo heddo e ɗum mi weltima e huccodirde e maɗo Oumar Doro Kume ɗo e nder gallam e ɗo e nder gelleji Birom Demba Dogo. Mi salmini fuɗnangue e mudnangue e rewo e worgo jeeɗe ɓiɗe e jeeɗe ɓiijo kala ɓiɗɗo mbimi e wimami goto foof ɗo salminte ɓuuro welde ɗum ɗo en calmini ɗum ɗon Oumar. Mi weltima Barou Mamoudou Demnel Diakouro wiyetego to nguur jibi jaaje beydi gotal belal Baba Jamiyene Malik nokku beeteɗo Katote. Mamoudou Demnel Diako nokku beeteɗo Katote Jobbe. Ɗon Mamoudou Demnel jibina. Ɗon Mamoudou Demnel mawni ha dañi duuɓi seeɗa. Jinnaɗo muɗum itti ɗum ɗo fewtiri ɗum Dakaru. Woni Dakaru ha ko juuti nde Allah itti ɗum toon nde fuɗɗi artiri ɗum ga Fouta ha Allah addi ɗum ɗo e Horkoƴe. Jinnaɗo debbo o noon Diako nokku men biyeteɗo Dundu. Jiggimi Naalankagal ngal ko yidde. Naalankagal ngal no mbiɗa ni ñeñago ngu tawrum ko nenami babam. Demnel bambaɗo jibinɗo mi o Fouta fo ne nanan noon yima baygal en badial en jawna en. Mamoudou Demnel nde Allah tagui ɗum jibinande watti haqqille nde Allah wurti ɗum e Naalankagal e puɗɗode muɗum e Samba Diyesal Jes Brown. Ha Allah itti ɗum toon addi ɗum ga e Fouta. Jokkodiri e Altine Jooben hoɗani Alassane Demba en Aliou Demba en hoɗani Ousmane Hammadou duuɓi 11. Nde Baba Maal ummoto kalanmi koye télé kalanmi koye radio. Nde Baba Maal ummoto français 2004 nde yummum sanki tawi min ko local amen welma min Ousmane Hammadou e Mammaga e Mbasuñal. On saha min studio 2000 mbiɗo wonde Ousmane Hammadi e ɗin jarabuji ndewi ha nan men jimri nde natan men jimri nde kadi Oumar Doro Kume mi wonano on saha kadi jinnoɗo wonde jimowo on saha ɓurnomi tan ko Allah ne addunami jimri mbiɗo fenta soko tawi Ousmane Hammadi ari komin sehilaɓe mi totta ɗum. Jomiraɗo joom bawɗo o waɗi nden jimmi oto ño koddiɗo ma en nden jimmi Afrique banggue worga hiiɗama en nden jimmi nde jiimami jiɗmami kollumami gillamen nden jimmi wallu bande nafa leñol ma en nden jimmi Fouta hanki en nden jimmi Jamfalamu colonial en nden jimmi morceau ji kewɗi e on saaha mbiɗo debbini morceau ɗi Ousmane ne kodduwani mbimi nde Allah arti ɗum fof mi totta ɗum jimɗi yimo. Alhaji Samba Simo radio Mauritanie Mamoudou Moutar Fatimatu Aissa Aliya Mamoudou Mamadou Elimane Falil Mamadou Raki Motan Bouɗi Ali Farba Hamadi Mamoudou Elimane ɓen porsi ha battumi yimde ni jibodi arde am Oumar Doro Kume. Mi weltima Oumar Doro Kume woni aduna ko ballal fulɓe mbi goto moƴƴo ko Allah. Mi ƴettino fandare muɗum wadde ɗum musique moderne e on saha min jokkodirno koye Muttare Ndiaye oye desnoɗo fallawɓe studio muɗum Pikine ɗo ko ɗon ɗo Thiaroye ɗo nden ko ɗo min mbaɗa répétition e oɗo go jetteteɗo jum gonɗo marché Samo e on kadi min mbaɗino ɗon répétition on saha funeɓe Fouta on saha kadi no gonde am e gurdam Saydou Guedde Sarr
e ko ɓuri raɓɓide ko tan Oumar mi raɓɓiɗen ma haala ka e par ce que e gueɗe musique moderne o alay saago jogoɗa puusoɓe alay saago jogoɗa walloɓe ɗo ɗo gonmi ɗo hay sino ko subaka janggo mbiɗa jogui temedere e jimɗi jeeɗiɗi ɗi jimmi ala bawɗo wiide ko min Mamoudou Demnel ñimtini kono noon ko ma jogoɗa balluɗoma nde mbawa wadde won gueɗe sa woni joom galle aɗa sippira hirande e bottari ka ɓesɗo widema kadi aɗa fina subaka goppa galle tan joɗɗa aɗa renta won gueɗe kadi weeɓani ko ma daña denanɗoma sa dañani denanɗoma won gueɗe a wawa wadde won gueɗe jimanmi premiére deuxiéme volo jimanmi hen ko dikko nenam on morceau gadimi yimde aduna akoro La ilaha illallah jamanu La ilaha illallah jamanu Umar doro kume halanam ko musi Amadou Diallo mami hal ko woyni ñande joyi korka na jofa je kono di kone nam sabade le ay sata de nam yew ande ja hay so mbiɗo uppane ko mami ñaago hay so mbiɗo gomane ko mami ñaago kalowa bonka fo ko Mamoudou Guisse emi weltima Oumar hade men ɓennude taw oɗo morceau mo kalanmami ɗo o woni koye volde o woni koye vol 3 astafirullah volde o woni toon ko morceau ɗo jimanmi Fouta ina malani heewi anduɓe e auto pélé jiɗɗo guille no muusi on vol Ousmane waɗi dolokke bulajo mbiɗo waɗi dolokke danejo mbiɗo sayane mawde mbiɗo soppine sara makko on jimanmi auto pélé jiɗɗo eyyi auto pélé jiɗɗo guille no muusi sa yiiɗi woni yimɓe mbiya ko liggey woni yimɓe mbiya ko kaaɗi jaaha ƴeewa wona kaaɗi wona liggey ɗum ko yidde arino e saaha guiɗelam ne waynode auto dari bagasuji jolna mbimi guiɗam ɗa jungo guiɗam jaabimi min mi wawande guitam ngal ni gonɗe mbiɗo way so gongol mawɗo yalti kay ɗum ko yidde on nane on vol 2 deftinmi hen ko Fouta ne malani heewi anduɓe sibunde Hamadou Felle Dine sey joƴƴin tan ko sawi ko heeɓi Fouta dañi hoosi on woni mo vol 2 vol 3 noon woni morceau dikko nenamo mi ruttanma toon ballal Naalangke ko dañde wona ballal to dañde kalis ballal ko dañde baaɗo no mbaɗon ni taw ko keɗɗo caggal maɗa ina dara ina ƴeeya naata e dame ina ƴeewa e pallanteje ñande yi fallantere moƴƴere fof wima kaari ar eko poɗɗa wadde ko daroɗa mbaɗa hen goto muɗum fof daña hen nafoore muɗum min pour am ngal ballal ɓuuri wadde importance wona ballal pour hokkede kalis mbiɗa hokke ñande foof wona on waɗimi important waɗimi importance min to banggue hooram ko dañjemi baaɗon Oumar Doro kumini taw ina woninimi Dakaru Mamoudou Demnel nan Fouta e nder galeyel muɗum ala no wuurdi Oumar Doro kume nan toon Oumar no doga e won dame ina yiya won dame ha yiita damal moƴƴal ngal wiya he Mamoudou wiyana wiya ar mi umam taw ya Oumar min ƴeew missijo amen min mbaɗa komin poti wadde ko ɗum ɗon ballam min mi walletake to jimranmi non ɗo coppinɗen joni kala morceau mo jiɗɗa sa wi Mamoudou ko fewte kiɗo lekki yimmi yimat ko noon Allah waɗi wona bindol mi meeɗa windude so neɗɗo so wona indam ala ko jiyanmi bindol ala weeɓani
kono kadi ko goƴa no mbiruɗa ni goƴa leñolam goƴa naalankagalam goƴa ñeñakam ɗum ɗo fof ne jeeya e goƴa jam Oumar waɗi saaha mi yimat mi nawe mi nawe laamu nawami nde gonmi caggal maayo nde jimanmi oto ño koddiɗo ma nde jimanmi Afrique banggue worgo an hiiɗama nde kiɗoɗa kaɗoɗa hujjaji maɗa haɓiɓe maɗa ɓe ko hiiɗaɓe e on saaha mi nawama gankitami mbiyami pourquoi mbiɗa yima ɗum mbiɗa woni leydi he mbiɗa yiyani leydi ndi mbimi ala jimmi ko Afrique banggue worgo leydi ndi fof ne yima ɗum koye goƴa jam jeeya goƴam ɓalejo ko goƴam min kadi ha tengti aduna o fof Oumar mbiɗa yiɗiniɓe jaam aduna o no fotirno Oumar mbiɗa yiɗiniɓe jaam somi ronkani jaam o fof mbiɗa yiɗinimo Fouta mbiɗa yiɗimo Sénégal somi ronkani jaam o e nder leƴƴi Sénégal fof mbiɗa yiɗani ɗum Fulɓe min Mamoudou Demnel min wino kalmi koye micro so jaam jogui tan taw ko min jaccinano jofta koye nder mbimi ko ɗum tawmi ko ɗum gonmi ɗum tawrumi nenam tawri yumum bamum tawri bamum babam ko ɗum tawi wadde ene jeeya goƴa jaam min ɗemgal ngal ne jeeya goƴa jaam min ko jertinde aduna tan aɗa andi eɗen jogui morceau goɗɗo eɗen mbiya ɗum no mbaɗa ni fewani no mbaɗa ni moƴƴani no mbaɗa ni yooɗani no mbaɗa ni hanani no mbaɗa ni hanani kono noon a majjani no mbaɗa ni ɓuuri bonde sibbude huno ko tagade rumtunago jomum so neɗɗo ƴewanno hoore muɗum ma dañmo toñani ko ɗum tan wonɗo ɗumata ɗum tan wonɗo ɗumata ina jeeya e goƴa jaam e neɗɗo ne heewi joftinde e goɗɗo ko waale makko kadi aɗa andi Oumar yidde fuɗata koye ɓen ko leer ko yeeso yimɓe gona be gona baali ɓe gandir koye haqqillaji dunɗo fuɗata koye ɓen ko ɗemgal laggoto jambere yata ina heewi biyo Oumar holko wone ma taw o yiɗi ko andu ko wone ma ko yaw saktunoya woɗɗe tawa kay ɓaaro Mamoudou Demnel Oumar doro komi ko ni wayi ɗum taki wiide en oto ño koddiɗo ma ñoore moƴƴani ne usta baraji ne ɓeyde bakkaɗa e joni en jiiɗo joni ina ndelda e dental gotal oto ño koddiɗo ma kadi ɓe gaddi hen ko debbo tubak no ƴetti juuɗe mum waɗe hunuko mum ene yo nanggu ɗemgal mum ɗum waɗi en yimde ɗum Oumar andi Oumar jimri Oumar so ndi yennani jibri ndi mallani jibri ndi waajaki jibri ndi yurminaki Oumar kon nafti kono be ndewi ɗo ɗum wona jibri pour ama min awisaki saabi ɗum kono jirannomi ni no tawrunomi ni eɗo jiranmi hande ni ko en jalte e demen men en naate e demenaji goɗɗi won demenaji naataɗe ande kam en jeeya ɗum won haalullaji ɗi nananmi ɗo hande e naalankagal mi anda holno biyowo yiiloto ko pinal leñum mum no haaldata ɗiɗo konngoli taw ko jimri ƴettoje ɗon e yumma ɗon e bamma min mi anda ɗum e naalankagal mbiɗa andi naalanke soko tawi naalanke a ñaaguima a haɗama kay ni wiyene yenna kono sa hokkama manta kono jennol kay wona ƴattor yumma e baba jennol kay koko mbiyeten ko neɗɗo yettataki yennata ko cifiteɗo so neɗɗo golli ko moƴƴi ko kaala o wiya kaari yetti kam so golli ko boni ko kaala o wiya kaari yenni kam e nden noon ko moƴƴi ko kalɗa ko kanko waɗi o weltima hen ko boni ko kalɗa o mettini ko kanko waɗi min pourama min jimri yarani yeeso non pourama min yahani andi Oumar naalankagal waɗi ko lawol naalankagal kala naalankagal gadingal ngal naalanka fof mo jiiɗa ɗo Oumar doro komi wonɗo rewi neɗɗo wawa wonde ceeɗo gagande wonani almudo a wonat almudo ha para nde puɗɗoɗa wonde ceerno naalankagal meɗen gadanal wonno ɗon ko mooloji so moolo hoɗino nden wonko addata so ñañoru ñañi wonko addata so hoddu hoɗi wonko addata so baylol wayli wonko ngol addata Oumar hande noon
neɗɗo final subaka tan waɗa morceau goto o yaha o waɗa jengel wiyete mi anda e single tan wiye wonde mana no kaari woni naalanke naalankagal wonama naalankagal hewɓe mbi ɗum hande ene jeeya ko bonni e naalankagal ɗum ko aduna Allah o fof eyyi ɗum hande temedere ko yimata ɗo ko ala hen bawɗo yimde ɗo ma ɗon no dimɗi sappo taw Oumar Ala o tugnaki jimol jannuɗo min komi membre BSDA mbiɗa jogui carte BSDA mbiɗa jogui babam ko membre BSDA ne jogui carte BSDA kono Oumar hande bonni naalankagal hande haɗi naalankagal moƴƴude ko mawni kinare Oumar ɗo ko kalden gonga no kalden gonga aɗa o émission ana o émission wiide renku haalo pulaar mbi wawi kulol ko renku émission ko renku wi mawni kinare jima morsuel gotel fawe radio horko jere jima morsuel gotel fawe radio wawnde jima morsuel gotel fawe radio hunare fawe radio ndendori fawe radio kanel taw morsuel ngel gotel kangel gandanɗa fotta e Mamoudou Demnel hay sino wonani jimri ko mawɗo maɗa kono aɗa mawni kini yettade mbiyama kaw Mamoudou no mbaɗɗa walla ba Mamoudou no mbaɗɗa